Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. Allah walliino on, on kollaama baa no masirtee to bannge A, on kollaama baa no masirtee to bannge I, on kollaama baa no masirtee to bannge E, on kollaama baa no masirtee to bannge O, on kollaama baa no masirtee to bannge U, so fooɗaani e so fooɗi. Hannde noon, naatanten kadi ko ekko wonngo mbaɗen ndaani henne, njiyon alluwal ngal, on njii. Ngal ɗo alluwal njanngunoɗon. Wadde hannde holko seerndi baa e ɓaa? Mbiyaa ko ɗo kofammi, wonta ɓaa, mi hofa ga, wonta ɓaa. Gasi. Ayi. Wadde baa o waylaaki. Pesgal ngal tan naannumi heen, mbaylumi ɗum. Wadde ɗo, so waɗii ni, wonti, way so waɗii ni, wonti ɓaa, ay wonti ɓaa, ay wonti ɓaa, ay, ay wonti ɓaa, ay wonti ɓaa, ay wonti ɓaa, ay wonti ɓaa, ay wonti ɓaa. Gasi. Mi tampaani, mi faami ko baa woni ɓaa, ɓaa woni baa. Kono ko kofal ngal tan ɓeydanmi heen, wonta wonti ɓaa. Ay no masirnomi baa o ni, noon tan masiranmi ɓaa. Gasi. No masirnomi baa o, baa, ƴettumi mbaɗmi heen baa uji, mbaɗmi heen A uji, ngarmi mbaɗmi heen I uji, mbaɗmi heen E uji, mbaɗmi heen O uji, U uji, gasi. Wadde ɗo ngarmi tan, mbaɗmi ɗo A, wonti ɓaa, mbaɗmi ni, wonti ɓaa. Ɗo woni aɓ, ɗo woni aab. Gasi. Ɗo woni ɓaɓ, ɗo woni ɓaab. Gasi, ayi, gasi. A faamino to tan, gasi kadi ga paama ga. Wadde ɗo, ngusta ɗo seeɗa. Wona. Gasi. Eyi. Ɓa, ɓaa, aɓ, aab, ɓaɓ, ɓaab. Ayi, heewaani. A wii ɓa, a anndino baa, ɗo ko ɓaa. A anndino ɓaa, baa, ɗo ko ɓaa. Wadde mbaawa seerndude baa e ɓaa. So alaa kofal, ko ɗoon wiyetee baa. Kofal ngal wiyetee ko ɓaa. On paami moƴƴi de? Wadde ko baa njanngunoɗaa, hannde ko ɓa, ɓaa, aɓ, aab, ɓaɓ, ɓaab. Gasi. Ɓa, ɓaa, aɓ, aab, ɓaɓ, ɓaab. Ari ardi. Ɓa, ɓaa, aɓ, aab, ɓaɓ, ɓaab. Ayi de? Wona ayi de? On sahaa noon, ngaraa kadi mbaɗaa ni. Ngitta A. So ɗa faamino baa o tan, ɗo jo tampintaa man kadi. Ayi. A itti A. No mbaɗta? Lomtina ɗum I. Mbiyaa ɓi, ɓii. Ayi. Mbiyaa ib, mbiyaa iib. Gasi. Ɗo mbiyaa ɓib, ɗo mbiyaa ɓiib. Gasi. Ɓi, ɓii, ib, iib, ɓib, ɓiib, ɓi, ɓii, ib, iib, ɓib, ɓiib, ɓi, ɓii, ib, iib, ɓib, ɓiib. Ɗiggi. Momta kadi I o haa laaɓa. Ayi. Itta i o, ko mbaɗta heen? Mbaɗa heen e. Ay, mbiya ɓe. Ay, ɓee. Eɓ. Ay, mbiya eeɓ. Ay, mbiya ɓeɓ. Mbiya ɓeeɓ. Gasi. Ɓe, ɓee, ɓeɓ, ɓeeɓ, ɓeɓ, ɓeeɓ. Ay. Yaawi. Ɓe, ɓee, eɓ, eeɓ, ɓeɓ, ɓeeɓ. Ay, yaawi. Ɓe, ɓee, eɓ, eeɓ, ɓeɓ, ɓeeɓ. Kadi ngara momta ɗum. Itta e ma. Ay. Itta e haa laaɓa. Ay, itta e haa laaɓa. Gasi, ko mbaɗta heen? Mbaɗa heen o. Mbiya ɓo. Ɓoo. Mbiya oɓ. Mbiya ooɓ. Gasi, ɗo mbiya ɓoɓ. Mbiya ɗo ɓooɓ. Gasi. Ɓo, ɓoo, oɓ, ooɓ, ɓoɓ, ɓooɓ. Ay. Yaawi. Ɓo, ɓoo, oɓ, ooɓ, ɓoɓ, ɓooɓ. Ɗiggi. Ngara itta o. Itta o. Ay. Itta o. Ay. Haa laaɓa cer. Ay, ay tan ɓaawo de. Ko masɗe ɗe ngitta, wona ko masɗe wona janngude. Ngatta masɗe ma. Mbiya ɓu. Ay, ɓuu. Ub. Mbiɗa ɗo uub. Gasi. Ɗo mbiɗa ɓub. Ɗo mbiɗa ɓuub. Gasi. Ay, a masi. Ɓu, ɓuu, ub, uub, ɓub, ɓuub. A gayni ɓa. A tampani. A gayni ɓa. A tampi, a tampani. Ene winda ko heewi noon e bindi. Kono a faamani. Ene winda ko heewi. Ko sa yi tan ɓu, ɓuu, ub, uub, ɓub, ɓuub. Hey, ko haa mbaawa masde. Kono ko windete heen ko ene heewi. Ene heewi, limataako. Kono noon, so en mbiyi eɗen mbaɗa heen bindi ɗi, nde masɗe ɗe njaawata. So eɗen mbaɗa huunde, en ngaccat haa ngaynen huunde nde, naatenen goɗɗum. Ɗum woni ko wallan ma, so aɗa jannga jaŋde nde yaawru ma. Ko so a wii noon aɗa ƴetta, a waɗa waɗde heen masɗe, a waɗda heen ekko bindol, a waɗda heen kadi tarde, ɗum tardinte. A anndi noon naane, ngol njanngunoɗaa ko ba, ɓa, ca, da, ɗa, ka, gasiino. Ɗo aɗa holla no masirte ekko bindol masgol. So gasi noon kolɗaa no, holno winndirte so aɗa winnda. A yiɗi renndinde huunde e huunde, no mbaɗta kadi. Ɗum kadi yaawa. Eyi, yaawa. Wadde ɓu, ɓuu, ub, uub, ɓub, ɓuub. Ay, ɓa gasi. A gayni ɓa. A janngi alluwal ngal ɗo gootal. A janngi heen ɓa, ɓaa. A janngi heen ub, uub. A janngi heen a o. A janngi i, a janngi e, a janngi o, a janngi u. Wona, a yaltaani ngal. Tawde a faami tan ba o tan, ɗo o tampintaama. Yo Allah hokku en nande e faamde. Ƴette kuɗi mon e karneeji mon, mbaañotoɗon janngon ɗigga. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaw Sénégal. Aan jiɗɗo jeyeede heen, 00221 77 906 14 81. Yaya Ly, njiya WhatsApp o, ngara kaalna serɗeeji ɗi, aɗi mbelma naata njannga, a yiɗa ngacceɗa ndeeƴa. Alluwa mon nan ɗoon, onon wonɓe Dental Diine TV, oɗon cuuɗi on njannga, 00221 77 906 14 81, Yaya Ly, nuldon balle mon, jinngere mon. Onon wonɓe kadi Facebook, mbaɗen noon, 00221 77 906 14 81, Yaya Ly, mbaɗon balle mon, jinngere mon, min njiya on, oɗon njiya min. Ɗum koye mbiyen kadi yo min njii on, mballe njinnge, mballe njinnge nduuse, mballe njinnge nduuse. Yo Allah hokku en nande e faamde. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. On njaaraama, wassalam.